عشوة شوف العشوة، عشوة فيها لمة، عشوة تسعد قلبك في برنامج عشوة، في برنامج عشوة. خير الليالي جلستنا محلاها، تجمعنا المحبة في الله الأخوة، غيمتنا التواصل وامطاره لقياكم، وازهار ضحكاتكم في الأوقات الحلوة، غيمتنا التواصل وامطاره لقياكم، وازهار ضحكاتكم في الأوقات الحلوة. عشوة يا ألفاتنا، عشوة ترابطنا، عشوة سعادتنا، نبدأ خطوة بخطوة، نبدأ خطوة بخطوة. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أمسينا وأمسى الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وزد على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه، وعنا معهم بفضلك يا ربنا وكرمك وجودك وإحسانك، فأنت أرحم الراحمين، فأنت أكرم الأكرمين، فأنت رب العالمين، فأنت رب المستضعفين. دربي قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: ها باب الرقى والتمائم، باب المتش متش بيلي بيلي. هذا معنى الرقى والتمائم، متش متش بيلي بيلي. باب من فيستة النو ولا فيستة سيدا نرماغل هندبو بإذن الله. نسأل الله أن يبارك لنا في وقتنا، نسأل الله أن يبارك لنا فيما علمنا، فليس لنا من العلم إلا ما علمنا ربنا ووفقنا إليه. لا حول لنا ولا قوة لنا إلا بالله. سبحانك يا ربنا، يا من علم الأنبياء، يا من فهم الأنبياء، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وانفعنا بما علمتنا يا ربنا. إنني حديث والبون قل شاهي قل شد قل قرنقل في الصحيحين كان قل وني حديث أبي بشير قوت الأنصار كان إنني بومي وني أبي بشير. الحمد لله ننقو سير صاحب وين النبي جو ثم ثبتنا إن دودة الصحاب وين من سير من وين ندبت سير من ها بندو بي ساهم بها بند مودم إن موت بفيكو قال ما جمن بكلا أن الفو ببدأ آدمين هكلا بقال ببدأ آدمين ودتي بسنة دوجي kanjum wala ko bolweten dow ko wi'a dow sahabo en sey ko saahi ngam ɓi adamajo dow dunya ma to hunde nde o ñamata sahaki laaɓay la shakka hunde man nde fottanta hakkiloji ceɓɗi, hunde man ko nde acci goɗɗo ɗon yeeɗi bo dunya mako, ɓandu mako, jamu mako, ɗume fof goɗo ɗaɓɓita ha laato boɗɗum e no diina Allah ceniɗo. dalila ma ka Allah tagri asama be lesdi to diina man laaɓay laɓɓitinaka ndondi salte be durgo zaman wari ukkake nder diina man, to ɗum hesɗitinaka, to ɗum andinaka ɓiɗɗo adama en, to modi ɓe pinditina yimɓe, la shakka salte man ɗo jototo babal boɗɗum, salte man ɓalwa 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 ha ɓiɗɗo adama en jagam ɗon mbiya hunde nde nde oɗayi ande oɗayi ande ha jotta kam ɓe gorɗita dow maare nde warta kayre nden woni boɗɗum. yo kanjum derraɓe tedduɓe hadiseji garɗi ɗi bolweten dow sira sahabo en ba imamu zahabi, imamu ibnu kathir, imamu ibnu abdilbar wa gayruhum kathir nder modiɓɓe fillaniɓe en ɗum ɓe en goni sahabo en ha toye ɓe guuri toye ɓe ngeeɗi en ɗo kimmiɗinoroɓe wiɗitago masalaji ɗo ngam ha timmidiren ɓe hujja ta jangel la'an
ta tongoɗen lahan ta gayliten gam ha yaada ɓe giɗaɗe meɗen. nasalullah azza wa jalla an yuthabbitana ala hadihi الطريقة وهي طريقة سلفنا وهي طريقة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. درا بحديث والمن ngol wari ha ngol seedano en baabol ngol modibbojo meɗen fiɓani en baabol ngol modibbojo meɗen waddi ɓaawo wolwi dow kuuje ɗuɗɗe jamun jarananɗe wodgo tawhid ɓe mawnugo mbar jaari tawhid nde o jangginima wodgo tawhid mawnugo mbar jaari tawhid o yiɗa o jangine ko firtata tawhid bato a jangi nangarɗam woodi farullaji woodi sarɗiji janga babu nawaqid al wudu baabol ko firtata nangarɗam to pamarum ma woodi ko firtata ɗum kam wa kayfa bi la ilaha illa allah wa kayfa bi muhammadin rasulillah la shakka hidde ko julgo wara kam an tashhada an la ilaha illa allah kanjum arti hidde ko suuma e wara hidde ko sinu e wara ɗum pat majum bana jangeten ha defte ɗe mbiɗen en ɗon janga ɗum defte sunna awwalu ma yajibu ala al mukallaf tashihu imanihi laɓɓitirgo imanaku mako moɓe mbi laɓɓitina imanaku mo modibbojo ɗo na goɗɗo mo nasta islam sam o nufoto ngam mo nasta islam kam qur'an ma ɓe mbiyatamo o janga o jangito sakko a o timmina o fe'a o nasta laadari a o janga ɗum min ɓe ma wiɓe la ilaha illallah ɓen kabden itten salteji gonanɗe a la ilaha illallah ko en ngala salti allah ɗo hoynani en ɗo anden ko wonnata kam ngam ta ukkoɗen ngaɗen hunde en ɗocce ka nde wonde alhaali bo nde woɗay ngam ko wonnata la ilaha illallah cuuɗi ɗum ko wonnata la ilaha illallah mouhammadou rasulullah ɗon laarani maslahaji yimɓe ha dow duniya keɓe ɓiɓɓe adama en neɗɗakuji ɓiɓɓe adama en teddinego ha ɓiɓɓe adama en hokkego daraja ɗo ɗon laarani zunuba daranan ɗo shirku ɓe bidwa ɗo jongotiri ɓe maslaha ka ɓi adama heɓrata dow duniya ɗum laarani neɗɗaku ɗum laarani laamuyel ɗum laarani jawdi ɗum laarani hokkego jooɗago ɓe soyde huugo ɓiɓɓe adama en ɗon gara dokkamo ko nandi masalaji bannin kanjum pinditingo dow masalaji man min al ahamiyati be makan ngam kanjum luttata julde kanjum luttata luttuɗum derraɓe julɓe nelaɗo mo annabijo neli zayd ibnu harisa ko annabijo wino bo ta atte ha dande ngeloba to on tawi uluwol walla guuruwol walla hunde nandude be yeri to ɗum yiɗi ɗum laato be ko ɗum fabrica fuu annabi sa sallam wi taye hunde man takkine to ɓiɓɓe adama en nuforake ɓe man ha allah ittana ɓe ñaw walla allah hisna ɓe yaago jahangal maɓɓe ɗo ɓe ngeeloba to hunde man ɗon dow dande ngeeloba man walla ɗon dow kosngal ngeeloba man ɓe kisan ha ɗo bo mbiɗen hadise on ɗo mana magol huwata noon hadiseji bo fuu derraɓe ha ɗo ɓi adama wiyan yo kadi annabijo kana ulowol wi guurowol wi enen to hannde en waɗay ulowol mi waɗi hunde wonde feere ɗum jamdi noon jamdi man waɗay zaman maɓɓe mi taari dow ngeeloba man mi wi ngeeloba mi taari dow moto am dow moblet am dow mota am kanjum modi ɓe mbiyaɗo to annabijo wi haala ɗo diina man dagan nden man ha darngal daro fu masala man fotan ngam to a wina guurowol o wolwani hannde mi waɗay guurowol hannde na ɗum fotowol gongol noon koye mi gadmi modi ɓe mbi jawab tilqaiyan warata oyima kam ngeelobano hannde bo mo bled mbiya aa oyi motoɗo cakkina cooda ngeeloba mba'oɗa hatta yaktamil al mana walla bo cooda wonde mba'oɗa hatta yaktamil al mana fula taktamil al mana sharia kam jibbake salihatun likulli zamanin wa makan idan mas'alawol tokkotongol ha ɗo hadisewol kadi bo teddugol o ɓesdani en ha o ɓesdana en hujja ha keɓen paamen boliɗe ɗe o wi be ko annabijo wi ngam kanko kam wala ko yeftinta en wala ɗariga o mari dow duniya ɗo wala yillago nokkure nde o maayi wala yillago julurde nde o wonno ha muɗum ɗumejum to wi babu rugani an ibni mas'ud babu ruga ani nabi yani wazu man fuu hadiseji artata tabitine ha masalaji man na kuuje goɗɗe ɗon goɗɗo futtina asliji jeeɗiɗi asliji sappo sifaji kaza kanji ka oɗo ɗo maji oɗo yewta noon ɓe mbi to goɗɗo maɓɓiti riyadu salin go ɗo oɗo janga hadiseji ɗo haalaji goɗɗi feere la kala diina kam pat ɗum hunde goota noon hunde woore kala ko ɓe mbi pat sende mara sanadu bo laɓɗo ko memata hunde man direct spécial na hunde je hokkata dalila kuɓitinɗo yo kanjum modibbojo ɗo oɗon mari elede hadisol ma o henitorta ko ɓe gotol ton ɗo ciftora babuji artuɗi ɗo ayaje bakin nayyi ayaje bakin jowi to masalawol gotol tan to ɗum hollanen bo derraɓe ɓi adamajo to waɗanima waɗi deftere ba nde allah riskake mo andal mana man ɗo qur'an ɗo pat o wiɗitake ɗum
mana man hadise bukhari ɗo wiɗitake muslim o wiɗitake rawahu ahmad rawahu abu daoud rawahu nasai to ɓe dokkima ɓe mbima ya laɓi to hadise ji mana ɗin woni tan gartira bale ne kotata hada ilmun kathir wa fahmun kathir ɗum andal ɗurgal jamum kangal laati ɗatal abu hurayra en ɓe ɗatal abdoullah ibn masud radiallahu an andal ngal ɗo kangal hani sugla ɓi adama ko ngal suglima ngal haɗima nafila ngal ɓuran nafila mbar jari abu hurayra walan nafata saabo en feere ɗon nafa annabijo ya ɓuranɓe mbar jari allah ɗume wallintamo o waala jangitago hadiseji man hunjoɗi oɗo hunjoɗi nde weeti o wi kanko neɓata o nafa namar jar nafoɓe annabijo emota ummake bajra ñabdarɗe ɗiɗi hente lemashaya haɗa huwa din ɗum kañum ta goɗɗo wara holla ɓi adama yo suglonago andal ɗo kayna hunde man ɗo nde wonnan wakkati goɗɗe kanjum ɗum wala ko yetti andal wajibi dow dina la ilaha illallah iqamu sala itau zaka sawmu ramadan ɗum pat majum andal ɓuran ɗum fa'lam annahu la ilaha illallah ngam andal ajallu l ibadat wa afdalu l qurbat ɓe andal man keɓata keftira dina man amma to a faññaki ni noon a walan nabbo a waɗan ni a yi a dillan ɗo a wasinan bila andal a ekkititto la hada la yumkin andal ɗo kanjum wajibi je hani artira ɗaɓɓititgo andal ɓuran arkanul islam nde annabijo jangi sa jibril waɗi jangini saabo en ɗo kalima o ragarewol hada jibril atakum yuallimukum amra dinikum aɗal andal ɗum pat man to andal waɗa kam la tamsil umur kanjum derraɓe ɓiɓɓe adama en woɓɓe feere jawake modiɓɓe jawake ande nde ɓe tokki lawol bida e mbi modiɓɓe ɗo na kamɓe ɓeɗo bana ɓulli foti aɗon yiilo ɗon kaɗon naawe je ko jottoɗa ɓundu noon a maayi yo to aɗon yiilo nde weeti bo dillaɗo waɗa balle capanɗe ɗiɗi dillaɗo hokka ngenam ma fof ɗo bo e mbiya ɗo ba ndiyam haala ɗo ka woccama deftere nder defte yimɓe man malfoudat ilyas issa ayat wa gayra min al kutub kan dahlawi yusuf ibne mouhammad zacaria kamɓe mbi haala man no jurti kutube ɓe saffa man ɓe defte man ɗon ko ɗum yiɗi wi ko kam yawnago modiɓɓe ha goɗɗo man nde o waddi ha o holla haala modiɓɓe ɗon o yon gay iblis na waɗi ɓuranda mo modibbona na wala ko anda foti goɗɗo anduɗo ɗo halka amma dewanɗo allah halkata ha maɓɓe la ilaha illallah ayna al ibadatu bila ilm kanjum ndiyam ɗam ɗo jahanɗam nargue wollo e mbi ha to patɗo yarana yimɓe la ya cheikh almasala laysa kadalik imamu nawawi ɗo garɗo marwana imam malik garɗo marwana muwattawol imam malik jawmuladari garɗo marwana no jiiloriɗa fo ɓuura jawmuladari هذا ليس بدين يا مشايخ لابد أن تكون لنا عقول نتفكر بهذه العقول من لهند انترنت وانجي قد أقول يربا هندي ها انترنت ها فيسبوك هكذا دم دفتر دم وازو دم فتوى بدا من مليون جنجا هندي من يلجري بدا من الله دي أجنة جنوي بدون جودا سودي ما بدون كوتين راهندي ما بدون نانا بدون جنجا ماري ولاينا toyi fondugo ɗum ɓe yiilago ɓi adama yiilago a to yata fabitali labud seyɗiɓe adama en ɗo ɓe laato ɓe ngoodi andal ɓe ngoodi hakkiloji ɓe ngoodi faamu timmitiɗo modi bojo goɗɗo biyeteɗo abi id muslim ibne hilal alhilali al urduni al adari nde o waɗi o waddi masalawol ngol ɗo derraɓe allah cendorenmo goto nder kibari ulama ul hadis zaman men josa yani ɗum modiɓe o hujake bouhari o wujake muslim o wujake abou daoud o wujake sunanu tirmidi sunanu ibnu maja musnadul imam ahmad o huwi dow man bo ɗo tahi ɗum ɗo kaza ani kibar al ulama yani duuɓi bo capannayyi hawlay min al ulama defte bo to a ƴamino o windi defte capanɗe joyi ɗo tankiti dow duniya ɗo coore yimɓe ɗo coorade keɓraɗe hawlay to a maɓɓiti bo ha internet bo tawa nde weeti bo a maɓɓiti ha site mako ɗo ɗo windi yimɓe million be temeɗɗe joo nder lewru ɗo ɓe nasti nder site mako ɓe nani wasu mako ɓe jangi defte mako no waadi ɓe gilotoɗo derra heɓuɗa kuna lana ilmun wa basira imam malik imam ibnu abdilbar haulay kullum ɓe garay ha men lakin jaw bil ilm andal maɓɓe wari tawi en ɗon lutti bo ila yaw abi muslim wi ko jooɗiɗen ko ɓe dañi en meeɗaynango ɓulli ɗilli ɓiɓɓe adama en ha to duniya meɗango ɓundu ɗilli goɗɗo na
goɗɗo on wara kadi annda yollo nder maaru amma no yollotoɓe nder ɓundu no pamaru ɓe dañi on ɗo moy joni yeehi ɓe hoore no nasti nder ɓundu yolli foti o annda oɗo huwa o dirto ɗo kam foti waɗa e kono ajaluhu amma goɗɗo noon wurto saare mum pap nasta nder ɓundu maya walla yara nder ɓundu la ɓundu kana fi hegma nde o wari pat o yaran kam o ɗomɗitan o heɓan andal amma to a tijjake a yi jotta ndiyam yimɓe caaki hannde hidde ko ɓe garta nargewol waɗi no yimɓe man ɓe mbiyata yuriduna al matar ɗin koye nde tijjini ndaari mbi ndiyam ɗo wara allah ten hada aridun mumtiruna allah wi ɓe noyi tamatta'u fi darikum salasata ayyam tamatta'u fi darikum salasata ayyam kayafi bo derraɓe goɗɗo gadduno hunde ɓurna bale tati ɗo aya man o hujjotiri ha deftere man o wina allah mbiɗo ha sha'ani yimɓe adin koyen tamatta'u fi darikum salasata ayyam allah kam na je yangitirgo ɓe wi tawi ko jada aya je yangitirgo kutinira ha ibadatullah azza wa jal yo kanjum modibbojo ɗo wi ndiyam kam meeɗa ernugo yimɓe ɓulli kam meeɗa ernugo amma ndiyam kam foti ndiyam wara wila wuro fuu allah cenɗo halkiɗaɗa men de ndiyam allah ɗo jar kanjum annabi sa sallam wi to on toroto ndiyam allah hokkumin ndiyam nafojam na torrojam ɗam toɓa dow amin kam dede ko nafatamin fewtinantamin ngule gulɗum fewtinantamin gulɗum lesdi allah wi annabi joyi ala al akam wadirab wa ala butuni l awdiya ɗuuɗa bo ha gese amin be kare amin be maaji amin hada huwa ainul hikma yo kanjum derraɓe julɓe sey gatanen masail gam to goɗɗo ɗo wuura dow duniya ɗo o jarri beteɗo allah accatamo sey allah laarayo o tabitanna o tabititta wa an ibni masudin radiallahu an ma mbiyeten ko jaɓa ha abdoullah ibne masud ɗum ɓe en jaɓi bo taabinen ɗuɗɓe jaɓi ha mako ɗum ɓe en gurtinanen hadisol man bo ahmad wa abou daoud wa gayruhuma kamɓe gurtinanen hadisol man ha defte maɓɓe abdoullah ibne masud radiallahu an o sahabojo goto nder sahabo en tedduɓe min ashabi rasulillah sallllahu alih wa sallam saban en gewtunoɓe ɗuɗɗum dow abdoullah ibne masud in kontu ascour fuɗɗam darseje meɗen en meetay waddugo ala abdoullah masud ila lyawm abdoullah ibne masud ibne ghafil ibne habib alhudali radiallahu an dada mako bo ummu abdin binti abdi wuddin inde dada mako bo hada rajul abdoullah ibne masud radiallahu an to mo diɗɗe ngari ha bolwa dow mako ɗo on andi koye mbiyatana mada yaqulu lulama shahida badran ko seedake kono badra wa kana min awiyati l ilm booro andal la hawla wala quwwata illa billah o sahabojo booro andal fayi min annujaba el fuqaha nder moodiɓɓe a sahabo en annabijo o wi ñande feere a ko sa yiyama ko mi jangi suuraji 17 ha hunnduko annabijo mouhammad sa sallam annabi o jangini am 70 suratan o wi mi hujake ɗi bo o wi zayd ubnu zabit wakkati man miɗo yiye a pamaro jamu kunta gulaman a derkejo pamaro oɗon no saare rasulullah no nastiri islam bo o wi o wari ɓe derɗi ko en makka ko waddi ɓe bo aɓe cooda urdi gama makka ɗo dongle ɗo keewi ɗum babal rencontre yimɓe filuji ɗo ngara kawta makka nde o wari ha o sooda urdi bo ɓe mbimo o yaha goɗɗo ɗo nda goɗɗo hatoɗo kanko mari urdi ɗum mo ɓe cappimo bo al abbas ubnu abdoulmoutalib ammu rasulillah sallllahu alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam nde o yetti abbas ɓe ɗo ƴamƴamtira ha laaɓe cooda kuuje ha ɗon bo o wi o laari goɗɗo saali goɗɗo ɗo tokkotiri ɓe derkejo pamaro ɓe debbo nde ɓe caali ɓe ngari ɓe dari ha suudu kaaba ɓe dari ha hajarul aswad ɓaawo man ɓe taari ɓe dari ha ruknul yamani ɓe dari ɓaawo man ɓe taari jeeɗiɗi ɓe ummi ɓe dilli ha safa ɓe marwa nde o laari ko ɓe gatta go o wi abbas hunde nde kam mi meeɗa yiigo banni ɓe gaɗa lesdi mum yani ɓe ɗo ɗuufo kam amma shirku ɓe bidwaji jur irin je ɓe gaɗi ɗo kam mi meeɗa yiigo ngam annabijo ɗo waɗa ba dinu ibrahim ɓuuray cinkoen bo ɗo ɓesa dow dunu ibrahim ɓe ɗo ɓesda kuuje ɗuɗɗe to ɓe gaɗi nanema fajira ɓe dillan kuuɗe maɓɓe ɗum
leppol maako o wogga ɗo hayre ɓaleere banade mara barka ɗum junngo ani kulje shirk billah azza wa jalla haddis wala haraj o wi kay o wi ɗone ɗum ɗi derɗam biyeteɗo mouhammadou ibnu abdillah ko watta ɗo lesdi o pat wala gaɗanɗo waji o watta amma miɗo seka wala gonɗo dow laɗɗum o seka ɗokka abbas qabla l'islam yaqul hada min ma mi numɗo ko watta ɗo miɗo seka kanjum wonno zaman annabi ibrahima kam o inde kam ɗaɓɓita mi yiida ɓe maako le masuɗi yiidi ɓe maako fa shahida bil islam haɗon derraɓe abdoulah ibn masud wi oɗo gas e ɗiɗaɓo nastugo islam ani sani waɗe suretul islam hada fadl ɗum ɓural maako o fillanake en hadiseji bo 174 840 hadis hafidaha an rasulillah boukhari be muslim gurtinanimo hadiseji 60 ɓe qaranaɗi ɗum o fey dartoɗen ana eɗen uraji min mom noon larto mujane kallam mi siftoran cheikh bi cheikh yusgar andal sey goɗɗo ɗon larto ɗum nde weeti fuu andal man bo ngal ɗon rena en ɗon mari kasetji en ɗon mari mp3 ji labud naqra wa nafan wa nataallam misaya to a nani hunde lora nantande lora famde lora ƴamde hakaza hande en jangan inde abdoulahi masud waran inde wane waran ɗo ɗo en janguɓe ɗum lora ha jangunoɗen aran takun indaka ilm sahih na wakkati ɗum hoccete bo leer gotel jayid programme tan leer fil yow nder balɗe ɗiɗi leer wahid ɓi adamajo reytan ɗo a ngenda mo marɗo programme amma mo wala programme ɓe pasali kam o tinata ko a ngendam mako kanko kam oɗo embrouillé tan ma en dow wal kawnu buni ala nisam allah mahi duña bo pat bo pasali abdoullah ibn masud radiallahu an derrame ɗo ɓural mako ko hunji oɗon nder modiɓɓe bo nder ashabu rasulillah ko hollata modibbaku mako bo ñande feere oɗon jooɗi ɓe annabijo ɓe sahaba ɓeɗon jooɗi ɓe ɗuɗɓe jamu aboubacre omar kathir min assahaba man rasul ha annabi joni fo yimɓe ɗo jur ngam ɓeɗon jangga ɓeɗon ƴama ne weeti fo ni ɓe ni kam noyi ni ɓe annabijo bo ɗo wiya ɓe hadiseji ayaji sippotoɗe wa ilm kuugal annabijo ɗo banni kuugal annabijo na walgoaji ɗurde mum balle tati hada kadibun an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam hada kadib wa buhtan wa iftira ɗum fewre ɗum hoygo haala ƴontaka ngam ha heɓa hujja gotka feere kuugal annabijo fuwanmi anta kadab hada laysa bi amali rasulillah wala hadise on ko pewanagol annabijo wala jeewi banni e to keɓɗa haala man annabijo wala juɗurde ha wuro mum na suudu aicha suudu ummu salama masjidu rasulillah suudu sauda suudu aicha masjidu rasulillah ɓeɗon jooɗodi ɓe rasulullah sallllahu alih wa sallam annabijo wimoyo janganam le qur'an ha minana la ilaha illallah haɗo goto nder ulamawol malikiya nde wari ha masala oɗo derraɓe o wina annabijo wimoyo jangen male en fou en groupe la taɓi jayidani amashaya dina ɗo dalla dalla jiɗɗo biɗɗa yiɗa fistego dalla dalla yiɗa to ɓe ɗigan goɗɗo dalla dalla ɗo na komoye daɗata o yiɗi kuuje fuu jangen quran goɗɗum hada alladi bas no jangirten dalla dalla e jippin dongal maɗo kay wala ko woni toon kuuje boɗɗe fistuɗe adduwan laara fistuɗe ɗe fuu ha ɓe ɗiga dalla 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 ɗo ka duniya de kayfa bil akhira ha babal ɓe fistata kuuje bo kuuje man ɗe jooɗo dow machine scanner wurtina ko nder maji hada ilmi machallah hada fi dunia ngam ta duniya wonno to dalla dalla fistaki cheyɗan wona nder détail cheitanu yakmunu fi tafasil amma to fistake ɗo cheyɗan wurtoto sera yimɓe anda cheyɗan laɓɗum bo wurto sera yimɓe anda laɓɗum kala jogiiɗo biɗa fu yiɗa fistugo tawhid ɗo woɗay ta bolwen dow man ta ɗuɗɗinen wolugo bolwen le ala nagarɗam bolwen le ala ko boluɗen julde man ɓon bolwan ala tawhid nagarɗam man bo ala tawhid hirsugo ala tawhid hijju ala tawhid ramadan ala tawhid kul fe tawhid ay saboto tawhid ne kanare way Allah kala ko bolwata patto awadday ala tawhid la yanfa hada al amal julde man den ma Allahu akbar fuɗɗirtande ɗume mana Allahu akbar anniya to wala Allah jabata de wala hada huwa tawhid no ngaran mi anniya ɗume to mi waɗi wonnatama anniya mi ƴamatana
walla anniya no min kam biloɗa anniya tan la yumkin to hendu wurtake nagaramam tan e ɗume tata anniyam e ɗume wurtintanmi nder kaltol lora juula juulay kulla hen yo kanjum haɗo Abdoulaye Mas'ud annabi joyi mo janngu ha mi nana modibbojo man o wiyo wallahi to hawtugo janngano ɓurani ɓe cenda deftere walla ɓe pat ɓe ɗo kuñi ɓe ɗon jooɗi wurr ɓe sawtu gooto ɗo jagoto ha jonde man ɗo annabi jo wiyanɗo yalla yalla janngel ma kadin law kana mashru'an la bayyanahu rasulullah amma dina silama nanayi ɗum dina désordre jooɗiɓe ɗo annabi jo sufti ɓurdan ɗo anndugo janngugo woɓɓe kam ɗon amma woɓɓe janngan anda jottaki andal je Aboubacry da Abdoulaye Mas'ud hatta sahaba bara to en jooɗake jotta en kawti ya mashayikh ha tegal ha inde ha ɗume ɗume ha ine a wiya ɗo sindaneɓe boboɓe deftere an to taarif jannguɗo wa bano jannguɓe wawata janngugo na taarif o kano jannga be lahan yo kanjum annabijo yo o yiɗa wiigo ɓe fuu ɓe jannga nder maɓɓe ɗo ɗon mo wawata janngugo sey ɓe lan bo ɗon ma zala yataallam annabijo yiɗa oɗo jannga ɓe nana tartil ɓe nana tajwid janngoɓe jaa ɓe janngoyama ko kanjum annabijo emo janngo o wi annabijo yo dow mande jippina mi jannga faye on ɗo hada adabu Abdoulaye Mas'ud an ardi janngo Qur'an wala ɓuran ɗo ma janngugo ya rasulallah min kadi bo jannguɗoma go mi jannga annabi jo yiɗi saabu en ɗo o jarriboɓe aqra'u alayka wa alayka unzila mi janngani nana dow ma bon an janngantamin min jooɗo min nana annabi jo yimo uridu an asma alqur'ana min gayri mi yiɗi mi nana Qur'an ɗo tana an bo janngane min bo mi nana nde tayi Abdoulaye Mas'ud wi jooɗi bannin numi ɗume janngata numo mum do'i dow suratul nisa oɗo kunjirana hunjaki goɗɗo ko alam tara o janngata laɓɗum o wiya kugal Abdoulaye Mas'ud o huwata hada fasiq hada min almujrimin Abdoulaye Mas'ud mutabarri'un minhu bara'atu dhibi min dami Yusuf alayhi salam barriɗiniɗo ama ko Abdoulaye Mas'ud kam a wala karomum ma ya janngoyta on qabla an tadda'i anta ala tariqati Abdoulaye Mas'ud Allah ƴamtanen dow ko mbiyeten fadderral kalimol gongol goɗɗo wiyangol ngol hugo goɗɗo a yiide Abdoulaye Mas'ud jangi ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi fuɗɗi suratu nisa oɗo janga ha o dilli aya 50 gelle annabi yo darnaymo sam o majjay bo nisa surawol calngol nder suraji derraɓe surprenemo bo hande goɗɗo wiya ko andi a diina sam o wiya kugal saago no huwata ayna hada min dini rasulillah derraɓe kakkilanen makko e men yadama daro ha Allah dari ɗum anzilu nnasa manazilahum ko wini an ɗo derraɓe samitu mi nani tana am nani kase ɗon ko nder ordinateur am ɗo goɗɗo wi nasallani hadiya goɗɗo winda deftere nde sankito min jaɓani mo waɗi dawa goɗɗo waɗa kaset ngel sankito min jaɓani mo waɗi dawa amma gurtiɗo balɗe tati na ɓuranmo ngam ɓuranmo nandugo ɓe annabijo hada mawjud huna o mawjud inda haala kaɗo tina Allah laarim tikkinta yangada wuro ɗo na hada mahdu kadibin wasira ko andi amma nde waɗi to ɓuran binduɗo deftere nde sankiɗi dow duniya mawjud huna mawjud inda ربنا لا تؤاخذنا بما قال السفهاء ربنا الطف بنا فأنت ربنا ngam haala won ngol o dera e modiɓɓe men mbi kiitamagol imam Malik goɗɗo wosi ta'i ɗum imam Shafi goɗɗo ta'i ɗum Abdoulaye Mas'ud man malma o ta'i ɗum timi nga Imamu Nawawi ka windi deftere Riyadu Salihin amma gaɗɗo je o wiɗo ɓuran Imamu Nawawi yamako hadi musiba ya mashayikh ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عبد الله بن مسعود جنگي ها يوتي آية تفنى بيجلة النبي جو يمو درا o ɓanti o laari gonɗam ɗo ila a gida annabijo gonɗam ɗuɗɗam jamu pilliɗo hadis oni fa ida aynahu tadrifan kite maako ɗo ila gonɗam noon ɗum aya kaye
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا نين يند درنgal توادي يا محمد من أمتنا ما من أمتنا يمفو أن بوجو فات سيدنا كي أمة رمم أن بمن يونا كما سيدنا لا بيرم فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم وين النبي جو nga o faami jangirde wonde nder aya man to a famata mana ɓernde ma battiɗinortako to qur'an jangaka bittartil bo foti goɗɗo battidoroɓe qur'an amma to nde jangama no annabi o jangiri de e waɗane lekka settudayis aɗa yaqra kama qara rasulullah sallallahu alih wa sallam asalla an yahfada bilad alharamain wa yahfada ulamaaha ففضل الله يؤتيه لمن يشاء دارين غوتو nder men do jangan Qur'an liman ardu do jangan Qur'an do jangan Qur'an ko ana nata baro battini noro ngam me wadi ngam mana funo bangtirta sautu fere kala uslub wari Qur'an funo wolirta dum do kanjuma allahi la anzalna ala jabal la ra'aytahu khashian mutasaddian min khashyatillah eto adonna la mana bo buri burti kadibo nurun ala nur yahdi Allah li nurihi man yasha idan nanan do mana Qur'an andu jango Qur'an wallahi yabki amma jaroto do non hedde ko janga ayama habre non turnde o wartira masdeles an kam yaale jango we kayna mi do ekkito goddo ma e l'hôpital seko wodo ekkitittoɗo a sekane goɗɗo ma a jaɓanna kay oɗo ɗo yimɓe ɗo andi kay to o seeki kam kanko seeki yimɓe juro wala muskila sam eno jeeɓi seeki fof kaja yimɓe jani nahfas dinana wa sunnata nabiyina hunde kamla sey to wajibi joma gatta walla wala sadaka wala ceede no jaa gujja ceede ngara sadakara man qala laka hada la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha yo kanjum mbiya adama si anda ko Allah wajibini ko Allah haɗi ko laataki wajibi ko laata ɗum pat kuuje diina seyɗe ande seyɗe ƴame ɗum huwatake ɓe siyago noon annabijo woyi o dari ha aya man ɗume annabijo e ɓawma nder raɓe annabijo wurtini doctorat signi dow ɗerewol ma maîtrise licence seedoram ko mo yiɗi janngo Qur'an bane jippora o janga ba jotta Abdullah Mas'ud jangi annabi joyi ɗum ala mala'in min as-sahaba man ahabba an yaqra al-Qur'an kama unzil falyaqra ala qira'ati ibni ummi abdin Abdullah non ɓe mbiyannomo ɓi dada Abdullah annabi jo bo wino ɓe mbirata ɓe paama law omo dibbo nana omo dibbo yeeso annabi jo yeeso mo dibbo ma to yambima jooɗa janngu ko anndino ma natema sagnoto tawa mbiya ɗum mallumma o ka tagu an ka useni to miɗo jannga ka an kam sera walla kon wasina bo tawar hawde gite men fottini mukkina kono muskila o kam mi anndi noon lakin Abdullah Mas'ud yaqra wa yurattil annabi jo hokkamo diplôme annabi jo signanamo seedo wiya giɗɗo janngugo pat jannga ba ya mashayikh ñande feere bo nder ɓural Abdullah Mas'ud o waɗi dow lekki ni waɗi dow lekki go saabo en ndaari korle maako ɓantake ni korle maako mbangi saabo en ɗon jala caka mum annabi joyi ɓe ko jallata on mbiya ye kosɗe maako ɗo ceewi jamu na yani kosɗe man ceewi nandayi ɓe kosɗe yimɓe korle man ɗo ceewi jamu naif alqadamain النبي جوي كما صح عنه حديث الجايمل لهما أثقل عند الله في الميزان من جبل أحد هذا عبد الله المسعود كنت ميلون سيودة لو فرنجو إنا ما كيلو يند درنجل لبولن جبل أحد بيزوغو كورل ما كودي بيسار بولن جبل أحد بيزوغو يند درنجل مو عندنا هو سير أحد بيزاتا هو سير أحد بوكو ودي nde أحد nde lolliro nde ɗo taari Madina fu مدينة لو كان جانا فوسير وهلون أن جبل كبير وعريض وواسع ناكلو أجنيري 100 tonnes ujunere na ton mo andi kilo man tapaje gonde ton
kosngal maako korle ɗiɗi ɗo so ɗe jooɗake ha misan ñande darngal no ɗe peesata ɗo ɗe ɓuran ko seere Uhud to a jo'ini ɗum dow kilo na kilo je peesata Uhud na wala yuqaddar hade jabal kabir hidde ko ɗum wona bo sey e siddi kam wona ɗuɗɗi jamu hayre nde fu nde peesata ni ɗon woodi ande ɗon mumkin funun itan haɗo derraɓe na ɗurgo kuugal hokkata mbar jaari wodgo kuugal hokkata mbar jaari Abdoulaye Mas'ud ɗo ayaji o jangi Qur'an o faami kala misal hada Abdoulaye Mas'ud ɗo nande weeti patto goɗɗo mayini o wara o daroɓe metalol maako gadde kadi Qur'an amin jangganamo amin gaɗanamo fidaw ɗo na kuugal Abdoulaye Mas'ud lam yamal hada fi ayati ila an mat o laatake bo bukaɗo no bo na kuugal ma ko janngango jawmu ceeden alquran na kuugal ma ko janngango yimɓe isa waqatil waqiya hada laysa amalu Abdoulaye Mas'ud na kuugal ma ko janngugo yasin marra 40 go yasin 41 ha duniya masibo kullu na kuugal ngam ɗo pat ɗum balal ɗum erde kuugal kuwangal to annabi joweyngal pat ngal nafata kungal bongal yo be man o heɓri teddungal bo o waɗay ɗum noon heɓi teddungal hada Abdoulaye Mas'ud radiallahu an duuɓi maako bo derraɓe o wuuri duuɓi 60 e gelle moƴƴuɓe feere mbi 60 amsi 60 e gelle o maayi bo hitande 32 min hijrati rasulillahi sallllahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam omo min lorni hade l umur hatta nastafid ha keɓen fayditode ngam ne nanɗen masail ji banni fof nasdadu imanan billah en ɓesdoto nuɗɗingo Allah sinino tedduɗo ɓaŋiɗo idan Abdoulaye Mas'ud o laatake o booro andal ɓiɓɓe adama en bo ɗuuɗɓe jamum pilli hadiseji ha maako modiɓɓe nde ngari wollugo dow maako ɗo ɓe mbi rawa anhu halqun kathir tagaji noon ɓe mbi na limgal nde tagaji ɗuundi jamu jaggiya maako pilli hadiseji ha maako ngam laatago maako o modibbojo mawɗo Umar wimo umma huucu lesdi Kuufa umma accu saare ma ha Madina ɗo mi nomima jahan janngina yimɓe a Kuufa ɗo wurtinimo Madina de yaarimo Kuufa na o dilla o waɗa bale 40 o warta Madina o waɗa lebbi 4 o warta sa laysa hada ɗo ka ko waɗitol pewangol bo wala ɓade yimɓe la yuriduna an yafhamu yuriduna an yaqulu Umar nde sufti sahaabo en o ɗo sufta annduɓe nder sahaabo en woodi yimɓe feere bo ɗon o yownatako ɓe sahaabo en nabi ɗona ujineje o wi Abdoulaye Mas'ud war umma huuco ha Kuufa jooɗoya tonan kam hifsare ma toon salaire ma ha lewru bo dinar kaza be kaza kiitoɗa bo alkalijo bo ardotoɗo julɓe ha toon bo o waɗino Sa'd ibn Abi Waqqas kañum woni laamɗo ha Kuufa kañum jogi laamu ha muɗum saare laamu woni kañum woni laamɗo kañum woni yerima Kuufa man kanko alkali juulurde ani balaamu guiyeten laamuji men jottaro ya mulukul islam banni zaman man bo ha ɓe yiɓo e ma julurde ɓe saare kiita bo ɗon hiito bo annduɗo modibbojo yiitoto ngam to anda o wonnan to wonni o torra hoore ma ko torra ummatore o nga annabijo hiitoɓe tato ɗiɗo ɗon nder yiite goto ɗo nder aljanna nastoɓe yiite kam joni adana allahu min annas tato ɗo ɗiɗo ne nder aljanna la goto ɗon ɗiɗo kam fuynan kiito jannguɗo famɗo hiitori ɓe ko janngi ɓe ko faami ɓe hujja o wa fil janna kiito tokkotoɗo bo janngi faami anndi amma hiitaaki ɗo derɗum o waddanimo bo sappo ñiɓre jemma o yarnan mo mbaala tum julde o ni komoye fof to warɗo wonno habdata nga woɗ ko waɗannomo ko finnar o bo o annda sam o soodi kiita man o soodi noon ɓe ceede ɓe gaɗamo alkali hanko bo o soodan liman ku o soodan alkali ku kuje fof o soodan ko annda hada mo jubti nnas woodi jarriɗiɓe koye mum banni nasir fi dunia min qable wa min ba'd
ba goɗɗo ɗerewol ma ko laaɓay sam foowol noon o yaha o soda kuugal ɓe ɗerewol man c'est kabir fi dunia lakin allah sayahkum bayna ibadi yawma alqiyama o hiitorake ɓe jahilare fa huwa finnar kanko ɓoɗon nde wiide gam andal sakkaki ha kuugal man yo abdoullah umarul khattab ɗo o sufta nder sahabu en anduɓe o hokka ɓe kuuɗe bana ɗe jerɗiraɓe tedduɓe kanjum o neldi ha kuufa ɓe en o wi sadun abi waqas ya kuufa o wi ammar ibnu yasir bo dilla kuufa o wi abdoulahi masud dilla kuufa hawlay min ulama e ashabi rasulillah ɓe dilli toon bo ɓe gaɗi talaje maɓɓe toon ɓe jooɗake toon juulurɗe maɓɓe gese maɓɓe ɓe ta'ani ɓe kuuɗe maɓɓe ɓeɗon jooɗi ɓe yimɓe wuro man ɓe yimɓe babe man na ɓeɗon garta madina kuuca rewɓe maɓɓe ɗon ha madina la kanjum waɗi yimɓe feere man ɓe maayi toon tawa kawrije maɓɓe ɗon o ha kuufa o ha basra affectation je oumar ummini ɓe yerɗi ɓe ha toon to woodi ummotoɗo madina huuja bo ɗo bo sooje en haɓoɓe ngam gure je oumar créyi kese ɗo gure man ɗe ngala sooje en jur to mari haaji renforce o renforce daga madina o yerɓa ɓe to haɓre timmi kono timmi ɓe garta madina ha calaje maɓɓe ɗo bo masala thania min almasail yo kanjum abdoulahi masud bo o ummake madina ɓawo may ko annabijo o jooɗi lesdi kuufa duuɓi nda ko joɗɗinimo ha kuufa nda ko o huwi ha kuufa ɗume waɗi ngam goɗɗo annabijo wi sahabu en ma o jangina ɓe kam eno ga e sahabu en jaɓaɗe sahabu en annabijo wi janginɓe annabijo koce ɓuran ha yimɓe nayo ɓe limta abdoulahi masud huujiɓe ɓuran annabijo ɗon dow duniya min abdoulahi masud ani ɗo jippoɓe ɗo kuujo ɗo jippoɓe ɗo kuujo min abdoulahi masud radiallahu an o laatake o goɗɗo ɓalejo no bo ramma darnde ma ko rammude marɗo wakkude ɗuunde jamum aɗa min sifat abdoulahi masud alhudani radiallahu anhu wa laccenɗo yerto abdoulahi masud ɗume abdoulahi masud wi en derraɓe ɗo kam to en mbi en ciftoranambolo nde abdoulahi masud dersere ɗo heyata en fi hadis kasir anhu ɓural ma ko wari jur abdoulahi masud nder ɓural ma ko o jaaro hijra nde ɗiɗi habasa nde ɗiɗi o yehi éthiopie hijra mais mamadou ousmane o gayru hijra ila almadina hijraten ila alhabasa acci noon bo shahida badran jaaɗo kono badara bo fo allah cendo wi gaɗe ko giɗo allah yafanake o walojo noon a walojo lakin la naqulu wali sahabi radiallahu abdoullah ibn masud radiallahu an ngam ɓe giɗa wiyane ko banni to ɓe giɗino ɗo en tawan ɗum ɗo windi ba kanko oɗo mo annabi jokki darja kaɗo kam derraɓe o wawata heftan go yimɓe ko watta ngenam mum na o wawata ngam na ɗatal man ɓe giɗi kamɓe to woodi keɓal ɗurgal allah hokki ɓe ɗo ɓe tawangal ha to na daga ɗo ɗon ɓe keɓal e ɗume abdoulahi masud wi en derraɓe ha hadisewol ngol ɗo o wiyena hadisewol ngol ɗo samitu rasulallah mi nani annabi nelaɗo allah wi o ɗottorano nelaɗo allah enen bo en ɗottorano nelaɗo allah allah mangta mo ɓesda mangtugomo kanjum mana salatu salatullahi ala nnabi sana'uhu alayhi fi lmalai l ala ɗumen mangtugo bo to allah ɗon mangtamo no ɗo ɓesdamo darja ati muhammadan ilwasilata walfadilata allah ɗo hokkamo heer ɗo ɓesdamo kanjum woni mangtore sallama bo jam allah islam o kala ko torrata mo kala ko torrata mbiyaɗa o pat allah callo islam yaqulu annabijo ɗo wiya ha jonde man inna ruqa ande mocce wattama'im ɓile wattiwala karse shirkun ɗum shirku ɗum hawtango allah ceniɗo tonduɗuman kala kalimawol gargol ha hadisewol ɗo pat woodi haaje sistego wajib to en mbi mocce fiɓe karse en calake banni goɗɗo wiya karse kam mi annda karse jottagam to inde man sañjake ni o waɗa ɗum kadi kanjum to yimɓe fistay diina fistay kalimaji jawami'ul kalim diina famata yimɓe ƴaɓɓotoɗi banni calo warta janngugo ɗo ɗume hadaf man anndugo mana kulfulde ɗume arabiya woni leggal
minna defte temere janggo minna defte capantati janggo mi la yaraf min sunnati shay wa qala wi wa zahaba dillinin hada laysa bi din kanjum janga ɗum ɗiɗi tati faama ɗum fi hayr kathir kanjum saabo en wiyanno min andinake aya 10 من فام من كورة استبعوا جدا يا مشايخ هذا الحديث فيه مشكلة كبيرة في الناس حديثي ولا مشكلة لنا ما قلت تقول له هكذا إذا هجوتي ركانيم كم هو تسورة جويتان ويانجينا مفرقا جمتان نصاب وين آية سفودات ندروي بآية سفود عبد الله المسعود سورة يتفن جدي هوجا النبي جوان دي مانا منوي سفودان وين ترى وماين أنا سفودان وين ترى وماين يعني اتفا عندل اتف hitande ɗo ni janganmi hitande warande ni janganmi lewru ɗo ni janganmi jangoni na min kam juɓe am sapannayyi fu gotel noon la na ɗo mana aya 10 haɗo tadarruj ngam mo famay 10 noye famri no gas mo famay no gas noye famri kanjum modi bojo goɗɗo adonno Qurtubi o gayru min ulama il malikiya o wi to goɗɗo wartiri ngendam mon pat surol goto ɗo jangata Qur'an fi min annas goɗɗo wiya kanko risque makko ɓe zawagati tan ko jangata Qur'an sey zawagati kam goɗɗo bo ulwata jangata kifir min annas hada al alim yaqul ايش o wi ko moye waɗi banni lam yu'min bi qawlillah wa rattil al qur'ana murattil as-sura al-wahida tartila wa rattil al qur'ana al-qur'an kanjo Abdullah Mas'ud bo jangi aya 10 faami jango wari jangi aya 10 faɓi jango aya 10 faɓiri jango aya 10 ha aya sura 10 ɗi kawti ha mako nde o jangi o faami annabi jo wi jange ha mako amma janguɗo aya 10 tan o kalake ha maji kam nde o janginta yimɓe bo hande alamtara yago naasi ɓinguel men ɓinguel duuɓi jago wona ɗo wuji alamtara yago naasi a woda e jangguirgue mbe alamtara yago naasi ngam ɓinguel duuɓi jeɗɗi bo janginan ɓikko luttugol درسهم القرآن يولا نكالورو دا هاونde kaza an asottata ko wunda inde man dar do mane non hada laysa mana min jangi aya min fami laysa hada maqsud wa sabira to non kam en tawan sabun annabi joro wala ko be andi se aya sappotan habe may ko aya sappotan sabo goddo jaba wurtinir go wasali sedan go nanda be do kunji alquran na fasiran alquran na be kuru be nena min kam aya sappotan sura yisla Allah ne layma do goddo ba أفأنت تكره الناس حتى يقولوا أنت عليك نفسك وألا تزر وازرة وزر أخرى إن الرقى موتشي نميوني موتشي غورو سنديتو جبديدي من بوفاتا غورو موتشي غورو جانغا كواري ها دينا ها قرآن بها سنة مثلا وولاني فدو أورتنا هندو أما بلا ورتين غتوري هذا اسمه التفل ودي فرق بين كل التفل بنفس تفل ونفذ قلت جنگ قل هو قلت جنگ قل رب الفلك ولا تورو ودي هند ورتي كما ما تودي غوتاك قلت جنگ آية ولا حديث وهوت هندو وورتنا بباتي تودي ما فوتي ميما دو بابال اونانا تناورuma to bo inde man annafsu fufugo ɓe tuuɗe fufugo ɓe henndu noone ɗiɗi man pat dagoto goɗɗo waɗaɗe ha moccugo ngam a tawan hadisol lowi tafala ñande nde bolwuɗen ha ɗo ha darseji taaliɗe aliyu ibnu abi talib annabijo ƴownimo ha riwaya wari annabi sa sallam winoyi annabi jemo e to alimi yayi ɗum ɓe mbi gide ma ko ɗon nawa gide paɗɗon mboja soy ɗon nawa ɗo huuti tafala fi aynayi tafala ɗo henndu noon nasti amma wala batte tuuɗe kam henndu tan hada mana takki idan foti goɗɗo mocca wurtina henndu noon ha hunnduko mum yetto ha nokkure nde o moccata dow mum foti batte tuuɗe seeɗa nder tuuɗe maako wurto mema babal je o waɗi fu dagi ɗum la iskala fi fil masala idan ɗo laawol moccugo en andi laawol no mocciran min no gaɗanmi to ami mocca
hendu tuuɗe derraɗe wala ko sharia acci de ko jooɗa go a ɓaawa suudu tottitoɗoɗa sharia accayi min babi awla moccugo kam sharia nasi sista fuu ruqa kalimawol man hootama ha janngugo ngam to a janngay a moccata janngowo mocca inde mum ra'in ɗara'a raqa kana janɗo ɓaɗotiri janngowo ɗo ba wooti wayliti ga fo wartiri ha rere o wartira ga fo yani o huwi kuugal هذا معنى الكلام بالعربي قرأ أنا جنگي أما عنده جنگي وورتني هندو وورتني سيد أن يرتود ماكو ورتي رقا قال الله تعالى وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق تو ما يقول ودي متشغونا فتا تو بلتي ميكو متشغو ما ينون arabe non no motta yarifun motte idan hadis sallallahu ngol wari angol famtinen motte de jagide motte de daga tako motte do sendito gebe tat min daro do masala inshallah do je moccugo be ayaji Allah be inde Allah be sifaji Allah ko wari Qur'an be hadise jannabijo ada wahid moccugo no jahiliya en moccan no boyma be jotta fu ɓe mocca ɓe wolde nde na ɗum wolde arabiya ɓe wolde nde famatake ɗo bo none nder none moccen en tammi yewtugo kiitaji darsul khadim non de tataɓre bo goɗɗo mocca ɓe ko wari ha aya ɓe ko wari ha hadis cilla ɗum ɓe ko annabijo wi'ayi ɓe ko Allah cenɗo waddayi ha Qur'an waddan aya amma jillan ɗum ɓe hunde wonde waddan hunde wari hadis jillan ɗum ɓe hunde ɓesdan hunde wonde dow man mocce ɗo sendito geɓe tati mocce laatiɗo ɓoociɗo dow tawhid shirku wala bid'a wala mocce laatiɗe marɗe shirku zalla noon mocce laatiɗe marɗe ayaje ɓe hadiseji ɓe jilluɗum goɗɗum ko ɗum laɗɗum ɗo bo mocce bid'a none ɗiɗi fo haram non de wore kayle laati halal bidalil hadith Awf ibn Malik ngol tamminen fistugo annabi jon ittitini ngam to ittitine bon keftatano peɗɗine mocce mon dow am kala moccore to wala shirku e maare be ko annabi jo wi'e kam fuu la basa bi dalik mocce ɓe man annabi jo no mocciri ko mocciranno ko waɗi o acci ko mocciranno pat o haaɗi ha ɓuloɓe falaki ɓe naafi tan ɓe ayatal kursi walla bo ɓawra no haaɗi ha ɓuloɓe falaki ɓe naafi tan ɗume jibril mocciri mo ɗume aicha moccanno annabijo mouhammad sallah sallam kul hadi l masail doole men fisten masalaji man ngam ha gonen dow basira e min kam to mi ñawi min moccititto na walla sey mi ɗaɓɓita goɗɗo moccanmi e fadil masala no woni ko haani noyi ko ɓurata noyi hadisewol janngunoɗen nastanɓe aljanna ujune 70 ɗo bi gayri hisab la yastarqun wala yaktawun wala yatatayarun wa ala rabbihim e to mi yiya goɗɗo moccanmi bo ɗume haani wona nder ɓernde am hidde ko moccoje man nde caaho e to mi tefan goɗɗo moccanmi bo moye moccatanmi no Qur'an nafrata goɗɗo Allah tendo wi Qur'an nafata se mu'mini en amma shirka nan Allah garando bida kam ko be moccamo Qur'an noy ne nafatamo almo juttul Qur'an sanaqra in jangan ayaman in tasidina ayaman bi hadith rasulillah sallallahu alaihi wasallam Allah tendo famno en Allah tendo ya fanon dunubaji men Allah tendo petinan en ha wakkati jimeden balde meden ajal meden yakeji meden keben ha jangen ngam jangugo saftatake hadise jannabi o saftatake ayaji Allah tendo faidaji timmata ko wurtinta ayaji Allah tenido rabbuna raufur rahim rabbuna arhamur rahimin rabbuna rabbul alamin rabbuna rabbul mustadafin allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana allahumma ya rabbal alamin arzuqna innaka anta khairur raziqin allahumma hab lana ilman اللهم هب لنا حكمة اللهم إنك أنت الوهاب
اللهم إنك أنت الرحمن الرحيم. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اجعل سقيا رحمة لا سقيا عذاب، ولا سقيا غرق ولا هدم، ولا سقيا فتنة ولا عذاب. اللهم حوالينا لا علينا، اللهم حوالينا لا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ولاة أمورنا وعلمائنا وشبابنا وشيوخنا ونسائنا ورجالنا وأولادنا، فأمر منازلنا بالإيمان. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله ما تعاقب الليل والنهار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.